Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedeblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere fenjayi ɓatake bindaɗo mawbare nogase joyi jolal hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye carika rendo. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée diaspora o kala. Moni pop ɗo woni ɗo henna min calminima, min juurimama, min ñaguimama du'aw, min duwanimama. En mbi Allah ɓeydan en jaam, ɓeydan en sutura, ɓeydan en nden kay yajede kala. Kala ñande talata eɗen kewi nayade e yewtere meɗen carika rendo. Hade men yettade yewtere men carika rendo, Sénégal ko ɓuri wawde haalede ko hakkunde hoorejo leydi ndi e hoorejo jagorɗo leydi ndi Sénégal. Kala ɗo pirtuɗa guite ma e nder jayiɗeli ɗi, e nder tufɗe ɗe, e nder kaalirɗe ɗe, e nder gollorɗe ɗe, haalete ko luural teskangal hakkunde mabɓe feeñi koye jaɓɓe mabɓe. ɗo hoorejo leydi Sénégal ƴetti laana mum ndi o yaɓani to Luanda leydi Angola ngam tawtorede jonde hakkunde dental union africaine kame dental union européenne ko fate banggue faggudu e nden kay kisal leyɗele ɗe. Koye ngan sanga o ƴetti laana makko ka hinde privé, o yaɓani Abu Dhabi, taw kadi koye jillu ngu saktanaka ɗum ɓiɓɓe leydi ndi holko golloyta toon e holko ƴeewoy toon. Luural gongal koye kalanda mbiyete ko Pastef heewi e mabɓe kalɗo ko haali ko e ko goɗɗo haali ko ne sirti ha addi luure hakkunde mabɓe e dental ɗoftugal joomay ha laami leydi ndi. Ko ɗo leydi ndi dari hande o. To banggue leydi Mauritanie hande o ko jaɓɓal kesal laamu leydi ndi e dawrugol mum addi beele ngal jaɓɓal kesal ma waw faabade sukaɓe walla ala, kono fandare laamu leydi Mauritanie hande ko wallide sukaɓe leydi mum ha daña golle e nder leydi mum. Kala ko hoɓɓe gollotono e leydi ndi beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawa gollade ɗum. Ɗum jeeyi sababu ɗi dumunnaji kala, discours mawɗo leydi ndi kala
artata koye sukaɓe batte hakkillaji mon e ndema e gaynaka e awo batte hakkillaji mon e wadde ngaluji mon e nder leydi mon golla ɗon ha o fodi ɗo e lewru faandu o ƴettu ujunnaje tata suka beele mbawa dañde golle e nder leydi ndi ko ɓuuri yawde kono kadi e wadde jonɗeli kewɗi ha tenti hanki hoore jagorɗo makko e jagorɗe kufɗe on fannu beele leydi ndi yaccina demmude mum ha joomen ngaluji mbawa irde ngaluji men e nder leydi Mauritanie jeltina ngaluji ɗi beele naftoro ɓesguji leydi Mauritanie to leydi Mali kene tolno e lebbi ɗiɗi leydi ndi ne jogui caɗele mawɗe ko fate banggue carburant woni gasoil e essence e ko nandi hen hollum saabu uddere joguitiɓe yogay boli tetti ɗumen ha ganduɗa ɓen joomen camion ngaji citerne iwannoɓe Dakaru walla banggueji goɗɗi ene koro wawde yaade nawde carburant ha yettoyo toon to Bamako tardini guese tardini yangara jeeyi sababande guure kewɗe donki andu to goni hewɓe ɗannotoɓe donki ɗannade hewɓe joguiɓe autoji e motoji woni nokkuji wonti weloji ha ganda laamu ngu ne sakka peeje hol peeje batteɗe haaɓe ɓuura wawde dañde taw kadi ko ene weltina pittali ɓesguji leydi Mali Niger yaltini ken tolno e 82 camion citerne duusi ɗum ha yetti koninkoɓe leydi Mali armée o kala ko ɓuuri hen hewde sekki ɗum ha yetti Bamako kono ha hande yonata nde tawno leydi ndi hande woni kiɓɓal ɗum jeeyi sababu no hande laamu leydi Mali peeje kala ko wadde ha leydi ndi yalta e ɗeɗo henna caɗele to Guinée Bissau eɗen gandi ko sumgoji mbanno toon ñande alet jawtuɗo henno woni heccanki caggal nde bureau ji vote guddi ha ɗo henna jencude yaltani kono en coynima won goota e landaji holliti ko kañum tigui ɓafti walla ni won hollirɓe rewani lawol ene waɗi sifa merugol guyka nder wawi wonde kala ha ɗo gonɗen catal sumgoji leydi ndi ɗum ɗo kala ala hen ko yaltinta on jencude ndi haydara ɓiɓɓe leydi ndi noon ne jappi noppi ne paadi beele jencude ndi yalta taw kadi ko jencude sumgoji présidentiel e sarɗiyankoji baɗɗi ñande alet jawtuɗo hen toon to Guinée Bissau to leydi Gambie eɗen gandi laamu leydi ndi yaltini communiqué ɓe kolliti o lundiyanke dawriyanke gonduɗo e Paul Biya caggal mum yalti e Paul Biya tafi landa mum jeeya e sumgoji bannoɗi 1 lewru octobre maydu ndo ha ganduɗa ari dawal ɗimmal hollitini ko kañum gañi gaga Paul Biya waɗi pooɗe ndure seppoji mbaɗi ha waɗi mayɓe waɗi barmuɓe waɗi nangaɓe laamu ngu noon joofimo peɗeli ko kanko jeeyi sababu ko nden wo dogi o fayi yoola tawete koye Nigéria e leydi Adamawa caggal mum noon o ƴetti laana ndi waw o yaɓani leydi Gambie noon holliti bismimamamo ngam yurmedemo e nden kay kisal makko hande o omo tawe to leydi Gambie kanko woni Issa Tahirma Bakary to Guinée Conakry hande o woni koye wadde jaɓɓal faade sumgoji gila 2021 le 5 septembre 2021 gila nden général Mamadi Doumbouya derguiti laamu Alpha Condé o woni koye transition militaire binoɗo jotto tan ko lebbi 18 watti duuɓi 3 ha naati hande ni e duuɓi mum 4 ko joni ɓe pewji yaade sumgoji e nder ɗi sumgoji ɗi wino o jeeyetake hen o felliti jeeyede hen nde felliti jeeyede nde o riiwi landaji 3 ɓurɗi mantinade e nder leydi ndi woni landa Cellou Dalein Diallo e landa Alpha Condé e landa Sidia Touré ɗi ɓurno mantinade ɗi ndiwa jeyaka hen ko landaji 9 walla mbiyen 8 kanji 9 ɗi fof ɗi gandaka ɗi meeɗa yaade présidentiel woni kanko e woɗɓe ɓe kala ko kamɓe ɓeɗo henna woni catal sumgoji walla cour suprême ko lawɗi
ko ɓeɗo hen jeyete e sungoji nogas e jeetati lewru décembre fandu so haaji jomiraɗo. To Angola Luanda ko ene tolno e hooreɓe leyɗele yonɓe no feewi ko ɓeɗo hen tawodiri toon kañumen e ardiɓe gouverneur uji gouvernement uji hakkunde Afrique kam e Europe ko ɓeɗo hen jooɗi toon kewnede capanɗe jeetati chef d'état woni hooreɓe leyɗele e ardiɓe gouvernement ji e ardiɓe pelle kewɗe hakkunde Afrique e Europe ko ɓe luli toon to Luanda lamorgo leydi Angola ko hande gasata ngam ɓeydude ñodde hakkunde ɗi continent woni hakkunde Union africaine e Union européenne beele kadi ɓeydude nden kay kisal ɓe kalti noon ko toɓɓe tati ɓurde mantinade e leyɗele ɓe kaali ko jaam ɓe kaali ko faggudu ɓe kaali ko ndenka kono ɓe kaali e caɗele Soudan ɓe kaali e caɗele RDC Congo ɓe kaali e caɗele Sahel noon ko Mali Burkina Niger ɓe kaali kadi caɗele Ukraine ɗe toɓɓe ɗe kaalama toon. Musidɓe tedduɓe ko oɗo yiilo bango ko noon teskama to leydi Nigéria guila yontere yawtunde ko biftali kewɗi e duuɗe janguirɗe Isa'iyankoɓe e cuuɗi janguirɗe Isa'iyankoɓe pelle joguitiɗe kañumen ngayli ngabbe miruji mabɓe toɓɓi fetilaji bifti sukaɓe hewɓe woni hen koye cuuɗi juulirɗe Isa'iyankoɓe bifta woni hen mbawi ɗaccitede woni hen ɓoccitima woni hen ne keddiyande e juuɗe ɓe nanguɓe ɓe laamu ngu noon erima kono kadi Papa Léo mo ganduɗa ko Vatican erima nde ɓen ɗaccitte ko ɓuuri yawde e yaccade. Musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno woni tan tonggol meftande actualité ji tan ɓurɗi hande o wonde e ɗemɗe médiaji ɗi kala. Banda men yewtere men carika rendo talata jawtuɗo en garino no feewi e wiide banda men goppen wiide hunde wonata neɗɗo kala ko yiɗi wadde e gurdam makko caggal diine makko salaki wona hunde riwtude aada nde ganduɗa ne nuskinamo dokkemo duwaw e doole ɗacce o waɗa kadi neɗɗo kala ko yiɗi wadde woto ndewne hen ɗemɗe mon so wona duwaw sa waɗiri ni ɓuuri fewde sa wattiri ni ɗum korima ya ɗum tiiɗani ɗum yanat ɗum waɗanni hen ala fof ganduɗa e haydara yonti giwen e ɗin haalaji garten e wallidde sa yi neɗɗo ne waɗa hunde wallinmo so jawdi joguiɗa sa ala jawdi wallinmo to banggue doole ma sa ala doole ma wallinmo to banggue duwaw sa ala duwaw mo ɓuhnuko ma jaaha la taqif ma laysa laka bihi ilmun ni Allah wima kala ka alna ɗum gandal e humpito woto haal hen woto tar hen kala ka alna ɗum gandal e humpito woppu haalde hen golle jenane ala hen humpito ala hen gandal ala hen haydara woppu kala kalɗa fen tene haalama ka yaaha wonta haala layka taw ala fo ɗo ko ɓaari koko pene mehe julɗo noon kellifaɗo moƴƴo jontaɗo rentot ɗum ɗon julɗo kellifaɗo moƴƴo dewɗo e sunna annabi sallam mo Allah wi woto dara e ka alna ɗum gandal woto haal ka alna ɗum humpito rento woppu goppa ndentoɗa jiya koye kisal ma sa tawi neɗɗo ne waɗa hunde woto ñingmo hen woto kirtinmo hen wallinmo hen sa wawa dunamo sa wawa mo ɓuhnuko ma jaaha bandam tinno wurdu ni woppu wiide yahata neɗɗo wona Europe
fina suba goto watta suutinde lacciri ne yee bone ya woni oro baɗa di ala cuuti tan lacciri lacciri wona ñamde holko lacciri e serte restaurant lacciri ko serte uddide restaurant liggey ko liggey ɓuri bonde ko ñaagade ɓuri bonde ko yeyde hoore mum ɓuri bonde ko joga téléphone mum ene rewa less walla min de hannde mi ala haydara janngo ko inde janngo ɗum ɓuri hersinade ɓuri hersinade fof ko ñaagade junngo wongo dow ɓuri junngo wongo less kalde nguurɗa junngo less ceerno a wawde dimo a ala konngol a wa jogo goonga a wa jogo jaɓɓal a wa jogo ndimago a wa yonnade a wa farnade sabu ñantowomo o ɓurma farnade ko ñantiɗa yeeso makko fof ene soofi par ce que kanko ñantuma ko karɗa ko fof a wa farnade yeeso ñamminɗo makko haade tullinɗa haade ma wi tut a wawa ko kewɗa faaro ko fof ko on ñamminma ha mbiɗa tut a wawi hewde faaro e dow makko so yiɗi noon kanko taw ko ɗehiɗo walla ko poƴƴo walla ko coofɗo ko joɗɗa ko fof a wawa yodde yeeso ñantowomo walla jonnowomo banggue goɗɗo kay perkata kono na kanko perkata ɗum noon jungo wongo dow ɓurongo less ni neraɗo men sallah sallam wi muhammadin sallallah alih sallam ni wi neɗɗo fof yo salo jungo mum wona less so wona taw ronku so wona taw ganuma ar so wona taw a ronku ganuma ar ɗum noon kirjinen yimɓeɓe faade golle mo Allah rokki doole wawde ƴettude mbabba yaha ladde ne teena ko suuɗi wona jontaɗo kaari de yani iwa Europe ara ɗo hen so wona remde guese kaari ɓe o yanano ko maykini ɓe ko maykiniɓe holko woni e maykinade remande galle mum holko mbete neɗɗo wawi an kay a yii hannde ko wayno Paul Biya duuɓi 92 yarata ene laami leydi duuɓi 40 pawɗi ha hade nan jokki yidde laamu ko yiɗi gollade golle gasata gollade ko golle so yiɗi gona Europe gona Amérique garta mbaɗa jardingel tokosel aɗa yeeya nana mo jeeyata o 100 francs o so rendi ma ittu dokka miskino soda warga sukara yara ɗum ala baraji ala gartam ko guittata e poos ma dokka ko ma itte ngel ɗo lowel mbatta rokkude poos ma o renama goɗɗum lowel ngel reena miskine walla reena goɗɗum wonani aduna o yarata kono ala sa arti aɗa iwi leyɗele goɗɗe tan a soodi laanama a jolni caɓe aɗa awa tan kaari dinaki jaam jogui terrasse mum ne jogui étage mum ne jogui auto muɗum ne jogui rewɓe mum sukaɓe mum nan tan maƴƴeɗam ndiyam ni awa bandam la ilaha illallah est ce que al jahlu asaddu min al kufri majjere ɓuuri bonde keferu woni haalaji ko majjere won comportement ji ko majjere woni miijoji ko puyɗi ko majjere ɓamtata rendo sa yi rendo men wona rendo développement kala ko jiɗɗa wadde wode guittude ella o wonani développement en gona développement majorité rewɓe men gona développement sukaɓe men gona développement sa addi développement yimɓe jiyata sa noddi ɓe gara ñamde so gasi ɓe jaaha ɓe mbi ko wino ko de wonani holno wonirta on ñaami ko addano yo woni ko addano yo waɗire développement ko en ñaami ha laaɓi so en noddi moni kala yo addor ñamde mum moni kala yo addu yarde mum moni kala yo addu paas mum moni kala yo addu walde mum moni kala yo addu jaram mum moni kala yo arda e miijo mum kettoɗen sen gayni sen nafa en mbaɗi hen jawɗele men jenciɗen janggo suka men naftoro kono so en noddama gaare yiyande nani garen enen foof pawɗen dow jomum ñaamen ha laaɓa jaren mbiyen kan dokka min pasuji komin kotiri sen koni min ñaami min gami min gayni ko fonno waɗede hen yencino ko en ñaami a ɗum yetti hay pelle meɗen so en mbaɗi pelle en noddi batu guittenen haalis defen cuɗoɗen ñantoɗen jonnen koye men gaynen jehen kees men wonta fiit holde puɗɗorɗen holde puɗɗorɗen développement moni ara foof yo addu ñamde mum yo addu matlayel mum yo addu sahrala mum yo addu ndiyam mum ar anne addu miijo ma dendiɗen miijoji men seeɗa mo joguiɗen o keñɗen jencinen mo so baali cotten
so damɗi cotten, so gertoɗe mbatten, so liɗɗi neheten, so tawi ko weloji cotten, so motoji cotten, so restaurant, kala ko mbawɗen wadde hankkadi ni enen kam ko en fuɗɗiɓe, kono kay wona arde derguidde keesil ngel kay en gona yimɓe développement en, ken yimɓe yiɗɓe guttuli kewɗi, wutteji joɗɗi, ñantule, mantodiral, taw ala kala ko woni ɗo, taw haydara ala ko woni ɗo, haydara en puɗɗaki. huɓere terrasse ñametake yaretake, oto ñametake yaretake, ñamete yarete ko développement, koko yencinta koko yencinta. Caggal gure men mbawana koye men hay haako mum, haako ko ñamata ko caggal en mbawana koye men, ma haako iwra en dande maayo, ko woɗɓe garan jeeye men haako temdere natti harde woni galleji, tembele daña haako ko caɗele, walla haako ara hay goto wocoyta, wonta ko ma soodoye kadi jeere, guesil nana, dammu nana, waalo ari, waalo nana, guese men waalo nana, haako nan toon ha heewi, kono hay goto addoyta haako, koma haako ara jeere jaaha duggoyde, coodora haako ngara tena haako nan lo guesa moɗon, walla galle mon so mbaɗi jardin dañon haako, temedere nde aɗa wawi hedde ndemay sabunde, temedere nde aɗa wawi hedde kosam sukaɓe ma, temedere aɗa wawi hedde e millet ma no fotiri gala, temedere aɗa wawi hedde e wone gueɗe goɗɗe, par ce que ɗe fawodiri suɓoy wona ujunere. Kono noon en gona yimɓe développement, en gona yimɓe yencinoɓe, guila to banggue jawdi men daridi, ha e guese men, ha e gueɗe men foof ko en ndewaɗen tan, haɗo mayiɗen foof walla haɗo nderguirɗen foof taw neema ala, tene neema koye aduna, neema oɗo mo jeyata o jawdi neema mum koye aduna, laakara ko jobdima ko moƴƴinoɗa e aduna he ko, tinnoɗen hirjinde yimɓe banda men. Ndewnaten hen o jiiɗe balɗe to leydi Mali ko temedde rewɓe e worɓe sukaɓe paaba e cuuɗi ɗiɓe guddano leegal yirimajo e leegal gongal ni wiye mi anda ko sebani kuro, mi anda koye ɗen leeɗe tan, e kalaban kura, taw ko ɓuuri hewde ko Guinée Conakry naaɓe, ne hen Sierra Leone naaɓe, ne hen Libéria naaɓe, ne hen Gambie naaɓe, ene hen Guinée Bissau naaɓe, ne hen Sénégal naaɓe. Taw ko entreprise aji fenade mamin ɗannin mon Europe bersa 120 ujunere sa ari guddiɗa e suudu, aɗa rokke mburyal seeɗa, en wiya kayitaji ma parani, lawol ma parani, en jii ko temedde bomiraɓe noon ɗeɗo balɗe mbawi faabede, waɗi hewɓe nangaɓe, taw kadi gurtol ngol iwi ko Guinée ha yetti toon, waɗi nangaɓe Guinée, waɗi nangaɓe to leydi Mali. Hecci hanki en jii rewɓe e worɓe nangaɓe Casamance leydi Sénégal, ɓe jeeyi 15 ɓiɗɗo debbo ittaɓe hakkude Nigéria e Sierra Leone ndewna Gambie naati leydi Sénégal, suka debbo foof yeeya ko 300.000 60 ujunere, so ɓe gaddi sukareɓe puntat ɗumen, so e nayi mon Sénégal, restaurant ji nan toon, golle nan toon, naggam nan toon, ma gollo keɓa jobdima, keɓa salaire ma, so tawi a ari ha yettima noon ɓe mbanma e suudu, ɓe gadda goɗɗo mbima ko ɓe nawanma liggoyo, ɓen so nayima ɓuuri hewde ko Nigéria naɓe, so ɓe nayima ɓe gudduma e cuuɗi, ɓe mbattuma jeeriguel terɗe, so mbatta arde ne jooɓa ne jeeya hayma, ala mbaɗa wullitade, fali force to gonɗa ɗo ka uddaɗo, ɓen gara ne jeeya hayma ne jooɓa, haalis o ko kamɓe kestoto, haɓe jeeyma haɓe keeɓa kalis ha heewa, ɓe ɗaccuma tawa wowi ɗum hankkadi jaaha anen wonta meccal ma, mbatta anen yaɗa aɗa sukaɓe rewɓe aɗa yeeya ɗumen, ko o business woni nangaɗo to Casamance ɗe balɗe. Sukaɓe rewɓe hewɓe hande nde tawno ne jiiɗi dañde, ne jiiɗi wiide ne mballa yummumen, ne mballa bamumen, ne mballa banumen worɓe, jaaha ha naata e ɗiɗo région ngaji taw ɓe ganda, ɓe naata ɗi réseau ji taw ɓe ganda, réseau o noon ɓe belnete début ama herkudema haalis, ɓe belnuma, ɓe pewnanma,
kadi ɓe keewi rewde koye neɗɗo mo ngannduɗaa sabu nan ginanaaɓe lettiɓe to Mali to heewɓe heen settiiɓe ɓe mbii ko sehilaaɓe men kaalan ɗumen te ɓe mbii dañii heen jam. neɗɗo so wiima dañii jam tan anndi cikata ka mbiyata ka dañii heen jam. taw koɓe business gooto so a werti haalis o kamɓe peccata so a yehii toon nguddiɗaa so yaa ɓoyra heew wareede walla jeeyɗaa ngontaa goɗɗum. bannda men ndeentuɗe ɗiɗo laylayti ñannden ko suka debbo gooto naamndii kam min de won laylaytol ngol jokkondirmi ɗo ɓe mbiya mbawi waɗandemi visa kono ko mami ara nokku biyeteɗo Thiès mbimi woto yah sa felti yaade ƴeew sagataɓe ɗiɗo taw ko mawni en e miñi en ɗoftuma nde noddima wimami ardu noon e mawniraɓam ɗiɗo ɓe ñifi téléphone ngaji men cellinotade ha ɗo nottakimo ten so yehin tan o dañi bone so yettima ɓe nannamo business uji goɗɗi ɓe mbahlita hoore nde ɓe kollamo gonga fenade o naata o dañi bone. sukaɓe rewɓe hande heewɓe mbattama objet ji yewɓe koye mumen taw koye sifa kutorɗe joomum yaha nder hankkadi ko gacce wawa haal walla hanka yi ha ɓooy wattebde haalis andi sa wattebde haalis hay soko drogue walla sangara sa wattebde kaalis mum tan hankkadi so ɓooyi a wattat nadde hen so ɓe mbattayɗa aɗa yooɗa aɗa wawano hoorema aɗa soodano hoorema aɗa ɓeydo yaade hakke ɓannden daña bone ko cengdi ndi cengdi hannde ɗi heewi banda men ndentoɗe sukaɓe kettoɗe ko kalami ko ndentoɗe banda men ndentoɗe funtoɓe hannde ne keewi sukaɓe heewɓe hannde mbarama beddama e maaje sukaɓe heewɓe hannde koynama sukaɓe heewɓe hannde dafama sukaɓe heewɓe hannde naate woni gueɗe jalti nana muga donki haalde woni hen nana muti nder ene kutore jamma ñalawma worɓe ene ngara ne jaaha e dow ma ne ngabba e ma ka ɓiɗɗo debbo gila subaka ha pecce jamma fodde worɓe nogas ngabba e dow ma taw ganduɗa sa resanoma hayso gorko ma fawi junggum e ma calɗa hande worɓe nogas capantato gorko ne yaaha e dow maɗa ala ko mbawɗa hen ndentoɗe jokkodire réseaux sociaux ndentoɗe woni jokkodire aɓenayi TikTok he aɓenayi WhatsApp uji he aɓenayi Facebook aji he aɓena Instagram aɓena Telegram aɓena jeesema aɓena ñamoma aɓena nanoma aɓena dow hoorema aɓena dow noppima saabu ko haalis woni yaniyema ko haalis woni yenema ko haalis woni hankkadin totemma ɓaydi ko haalis tan woni e ɓernde ma jiɗɗa tan ko haalis jiɗɗa ko yodde jiɗɗa ko téléphone jiɗɗa ko crédit jiɗɗa ko internet jiɗɗa tan ko ceenuji e cakkaji ko kamɓe goni yeeso ma sa moɓɓiti guiten koye mabɓe kawrata koɓe fenoɓe anne ka ɗaminiɗo so ndenkodiri tan a denkoto ɓe ɓenna ɓe jaaha sabu pinani aduna o ana finanani taw aduna o walla ɓe nannuma ha nder annene gontaɓe mbatta waɗude réseau ma goɗɗo jaaɗa addoya sukaɓe rewɓe aɗa yeyi ɗumen hande ni ɗaccu ko sukaɓe worɓe mbatti yeyede hande sukaɓe rewɓe heewɓe hande gonti goor jiguene won debate gorkaten sukaɓe rewɓe worɓe heewɓe hande nanɗo henna ene kutore oɗon fannu on jii oɗo hen to Mbacké to hanki o dari e yeeso tribunal omo yaari duuɓi 30 ko fawi walla 4 ko kanko waɗi viol cukalel almudel ngel duuɓi 13 o funti ɗum oɗo ko ɓii ko o nawi ɗum e nokku goto omo jogui produit ji makko o waɗi ngel ɗon o wonde ngel hawo tampi hawo welti nde haala ka yalti o yeddi nde enquête ɓe jeehi nokku o tawi toon morsoje sarbetaji ene momtira tundi makko ɓe tawi toon likkitaji ɗi ganduɗa ko gorko kutorto so tawi ne jettodira banda men pindinen koye men ɗeɗo jewte ɗe ɓuuri wonde e rendo men saabu ken jibinɓe ɓiɓɓe men ngala mecce ngala gande ene jiɗi dañde ɓiɓɓe men ngala mecce ngala gande ne jiɗi dañde te ɓe koɗi koye réseaux sociaux ɓiɓɓe men ngala mecce ngala gande aɓe jiɗi dañde aɓe jiɗi yodde aɓe jiɗi posuji ɗi mbaɗa haalis aɓe jiɗi ñantade ɓe jiɗi wiyede koɓe yontaɓe donc ɗum noon ɓaydi ɓe ngala ɓe koɗi koye réseaux sociaux ɓenne koɗi koye réseaux sociaux koɓe fottitoɓe tan ko fulɓe mbiyata ko koyngal e leydi boddi e leydi fotta tan ɓayde kamɓe ɓe koɗi koye réseaux sociaux koɓe yinnaɓe ɓe toon ko tuufi ɓe réseaux sociaux ɓe potta tan
so ɓe potti tan woda dullinaɗo so wodi dullinaɗo tan a tinat mi tinat goɗɗo tinat. Dentoɗen banda men, dentinen sukaɓe men yo jewte ɓuuri hewde lay laytere nde hen feewi. Dentinen yimɓe ɓe yo Allah won ballo. Alhamdulillah, onon banda men finoɓe to leydi Gabon, dentoɗon no moƴƴi. Laamu leydi ndi ɓe jaltini décret mo ganduɗa aɓe jamiri police gendarmerie kala dadiyanke so wona taw ko garde républicaine maɓe gummin contrôle gulgol jaw e nder leydi ndi. Contrôle ngol ko woni ko rende leydi maɓɓe. Ɓe ndernirta leydi maɓɓe noon kala mo ala kayit so ɓe nangi ɓe nawta ɗum. Kala mo ala carte séjour walla jogiiɗo carte séjour mo yahata haaju mum, walla jogiiɗo carte séjour mo ganduɗa faltaki ɗo wonata, mo rentaki, sa renaki so ɓe nangima tan a tampat. ɗum noon eɗen gandi saha jikkuji men, sa ala carte séjour raɓɓiɗin koyngal ma, raɓɓiɗin koyngal ma, dabɓiɗina ɗemgal ma. Sa nangama woti an nodda bande en, sa noddi bande en haalisa ɓe gasa ha laaɓa tawa ɗaccetake. Sa nangama wadde débrouillé an tan, par ce que ɓe wi kuma ɓe nangi foof ko ɓe nawtoɓe ɗum. Ko heewi noon ko an kuppata biye ma nawta hoore ma. Kono kala mo dokkuɗa to numéro mum téléphone ganda lepti ɗum, eɗen gandi leydi ndi no feewi. So ɓe gandi a jogui bandiraɓe wawɓe wadde codicé haalis yalta, ɓen tampat tampinaɓe. ɗum noon raɓɓiɗini koyngal ma bandam mo ala kayitaji o. ɓe mbi koɓe ndena leydi mabɓe, aɓe mbaɗa sécurité leydi mabɓe. Sécurité leydi noon nanguete komo ala kayitaji. So ɓe nanguima newnu, hay so jogui kayit newnu, saka noon sa ala kayit ñaago yaafuya. So wonko joguiɗa dokka law ceerta e mabɓe, so ala ko joguiɗa ndeeƴa. Teni ko contrôle ngol ala ɗo ngol haaɗi, ko contrôle ngol ganduɗa ɓe mbi koɓe waɗoɓe ɗum e kala saaha. ɗum noon yo Allah reen. Sa liggeyma hoot galle ma, rento wonde suspect, rento wonde ɗum. Woto hollu jamragal, woto hollu ƴaggede hay so jogui kayitaji ma. Kala ko neware rokkani, ƴaggede rokkata. So wona taw ka kewɗo doole, ka laamiɗo, aɗa andi firlaji fof nan cawnima, sa yi o watta no waɗete fali force ɗum bis. Kono sa yettaki toon newnu ɓennaji habbulol maɗa, wona e couleur redu jeeya koye jamragal. caggal ɗum eɗen kewaɗo hen ɓatakuji kewɗi, ɓiɓɓe hewɓe yaaɓe ne majjiri jinnaɓe men, ha tenti noon jinnaɓe rewɓe ɓe aɓe jokkodira men no feewi. ɓe natti ñaam, ɓe natti yar, ɓe natti ɗaano. miijoji mabɓe fof koori koye ɓikkon mabɓe goram. woni hen ko banu men rewɓe taw ko lallitiɓe labtunoɓe waɗanoɓe commerce hakkude Mauritanie e Sénégal, majji hande ken tolno e duuɓi 3 jeehi. So piiɓe koye maaje Espagne jeehi keddi hen, wallahu a'lamu. So tawi wonto ɓe nanga ko Allah andi. So tawi koɓe maayɓe Allah andi. So tawi koɓe yettiɓe aɓe ndunki gaɗa ɗo ɓe goni Allah andi. Kono hande duuɓi ɗi keewi. woni hen kolliti en ko mbayiri nande ɓiɓɓe mumen goni duuɓi 10 gila ɓe jeehi. woni hen kolliti duuɓi 4 nanani e jomumen Haydara. woni hen kolliti duuɓi 7. woni hen kolliti ko duuɓi 6. woni hen kolliti ko duuɓi 12. woni hen kolliti ko duuɓi 15. woni hen kolliti ko duuɓi 2. woni hen kolliti ko hitande. ɓeeɗo fof ko yaaɓe andaka to jeehi banda men. nana lawol feeñi tan, jomum ko liggino ha wodi ko dañi, fiyo e ndiyam yaha. ñande kala nana laaɗe juwi, hewɓe maayi. woni hen yumiraɓe ne miijo beele min maayɓe ɓe ubbaɓe gandaka ɓe gorana sukaɓe mum ko hen jeeya. hewɓe ne mbe enni hen. ha tenti noon debbo goto kalde o fini waɗa kam audio o waya haw tampa. o wi holɗum? o wi inde nde joguimi nde
ko ndi inde ɓiyi ko jogi so mboɗa haala ko ɓiyi ko arata hen horsinimi tan kono noon o serata e woyde jamma ñala mi haali hemi tampi woni hen jogui ko bajjo goto jeehi ngam ɗaɓɓoyde jawdi aduna ha ɗo jiyaka ha ɗo nanaka ha ɗo andaka to woni an noon bandam luttuɗo o ɗo mbawɗa luttude foof ɗo mbawɗa wonde foof saɗa heeɗi dandam hande hay goto majjata hande hay goto majjata sowona belaɗo sa foti hoorema a fiya gurbaji he a haali indema a haali ɗo jeyɗa haali inde yumma a haali inde bamma nde wona segonde goto yiiti bande en tinno arte bande en arte yumma arte miñe en arte mawne en ɓe jowto ɓe jowto ay so maayi a yewtima anani a andi maayi holmo mayeretake holmo mayeraka holmo mayata sa nani andi maayi minen kay maayi min ji maayi min gubbi gasi a yewtima maayi way kono neɗɗo ma maaya banggue goɗɗo ni ɓiye walla yumma walla bamma walla bawɗo ndi foof maaya taw wona e wuuro mon o maayi ko banggueji goɗɗi ɗon ɗo en jimani e goski makko walla en keɓani goski walla en mbiranimo taw en poftani ñande fof en goyat ñande fof en cunoto ñande fof en kinki ƴinto kono kala ñande keɓɗen goskiki walla o wira gasi way kono ñiire Moussa ndi iwi haalaɓe hankkata ken en gandi o mon ɗo leeli en gandi hankkadi o naati leydi ɓerɗe men deeƴi kono ma anda to woni a anda koko naati leydi a anda koko liɗɗi koko ñaami a anda fof ɗo woni a anda wonɗo naggade udda a anda wonɗo hutorte a anda wonɗo watta hankkadi jiyaɗum hutore e doole a anda fof ɗo woni ɓerde ma ko yowinde Allah noon andi kala ko yano artani yo Allah artir to ne wuuri ne selli ko maayi ko kadi yo Allah feññin ande sene ma yimɓe pofto ko yeehi majji ko so tawi koko maayi yo Allah feññin ande koko maayi yimɓe pofto so tawi ne wuuri yo Allah feññin tawni hisine selli arta e juuɗe jinnaɓe mum e koreji mum ya rabbal alamin ɗanle ɗe muusi banda men jonde muusi yaadu muusi kadi saaha o ko saaha muusɗo hande o saaha o ko saaha muusɗo ɗo jiyata neɗɗo fina joom galle ala haynogas e pos muɗum fellita jabrude Allah saabu ala no wawi wadde wawa wujjoyde wawa fenoyde wawa wadde goɗɗum wawi ñagade kono hankkadi watti hay hersude ñagade saabu holɗum hay ñagueteɓe ko tampuɓe mo ñagotoɗa ñande kala o hankkadi a natti wawde ñagade mo kankone ko tampuɗo ɗum noon yo Allah won ballo yo Allah reen suura hisna ɗum no wawi ittude ɗum tan koko mbimi ko duttoɗen e développement eɗen jogui leydi eɗen jogui ndiyam eɗen jogui nangue eɗen jogui sagataɓe ƴen pelle men moƴƴe mbawnen koye men kam to banggue ko ñamete ko heddi ko ñaltinɗen sa dañi ko ñamɗa e ko jarɗa tan heddi fof ko ñaltindade yo Allah won ballo ya rabbal alamin ɓe yaaɓe ɓe gartani yo Allah hollit ɓe yaaɓe ɓe gartani yo Allah hollit tawne wuuri ne selli ko maayi ko kadi yo Allah feññin ande maayi sukaɓe ndentoɗe ɗi laylayti rendo won wonɓe hen hande ko funtoɓe sukaɓe rewɓe hewɓe hande funtama nana luwa e cuuɗi ene jeeya koye men e wawnere woni hen jawƴele men tetta ala ko mbawi hen woni hen punta en ji ñanden baraɗo toon to leydi Gana ko suka Sénégal najo bino ne ƴeewoya jokkodiral faade leydi Maroc funta naate funtoɓe yeehi wara ndentoɗen banda men yo Allah won ballo guila e leydi ma ha e wuuro ma hay mawne hande mo jiɗɗa yumma e baaba wonɗo wiyata nannuma reen to hay miñe mo jiɗɗa yumma e baaba wonɗo wiyata nannuma reen to hande kalɗo aɗa naata micco no feewi yaaru seesa ƴeew yimɓe ɓurɗa hoolade ɗaɓɓumen conseil wasiya so buuɗalirmede feri feeñi fen jayi ɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen